kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma tere jikkuji di ko renda ko e ko animateur en keriri ko hande kaleten ko kabaruji kono hade men yawtuti janguden do hanke jikkuji men ko yankinade maw ala parce que so wi dum do ka ay Qur'an so wi a wadi jom wiara min tay wadi jom mi susa hala Allah wiita ko ni taw wonani di fayde ngabba radio goddi aka technicien baddo fayde ala woni radio ngodo hen radio wongo parce que hersinaake je ngummoda Daka FM RTS jettuma RTS Tamba parce que salaire ma aussi neddo kat daña do wuurde donc dum fitti non ko an gollata sa golli ko wadi fayten ko hoore ma nafar kadi gedel gorgel len hen e mbasa yeji woni signature signature mandano bidirten me pula signature a signinar wana sifande wana taw ko presse écrite mbala hen ko daha Moussa Ba min so mbada lira jayndeji presse écrite dum burmi andude donc so mi ala ta ngadrom dardo ko titre min dara chapeau min dara signindo badande a ode abukan o say o badande neddo déjà hol personnalité hol professionnalisme sam liri chapeau mi liri titre mi liri dum do déjà parce que mbadda ko ba daha bi Moussa daha ko bi Moussa wadde non ko Moussa jibinma aduna fo liri journal l'observateur ko bi Moussa o de windinde do dum do donc c'est très important ko inde yuma inde bama e inde ma fof waddo hen wadde non bi Moussa o fotani hersinde Moussa fotani hersinde se baba fotani hersinde do jeyaado wadde non a fotani fippinade e fende e wadde article mo ganda tan yo wel leader mono donc parce que jango jam sa wadi goddo ma c'est monsieur Ba article yimbe nata holade te journaliste bur bonde fo ko jogo perda crédibilité woni hankadi yimbe jagguma ka peno arande hen sahaaji enen wonbe radio je en biyama en garto hen mami arto hen taw ko yidde tan sertude jomum kono dum do ko hollirde wonde kalne piida yimbe mami arto hen ad foti artude hen sa artani en kadi sa ari biya dum wadi nodduden waajo neldi en kongol Ceerno Boy o wi ko haala yo feew teeya laaba tan gongdo wela yurmino sifo findino jiro jibani so kongol welani nannaki gongdani aybinat biido taw hettibe paamani enen mbawi naworde dum kadi wona joobaari men to bange lelgo haala ko goto e andube men indi dum ko beytol holko kabaru holko rendata ha wona kabaru holko kabaru sokli holko woni kabaru waddi hunde ngam wiye ko kabaru alay sago hesda alay sago hesda wona actuel hesda hunde pour wona kabaru alay sago ha a haali kay a haali dum e farais haal on kal dum e farais ga en alay sago wa intérêt wona intéressant alay sago wono ko nafata hunde
hunde pour won kabaru alay sago hesda wona ko nafata alay sago impact ko battane de conséquence o alay sago gongdo alay sago wona goja yo taw ina woji yimbe be alay sago wona goja sabu hunde ina hesda nafa kono taw dum nawrani wona goja ma ko dum kabaru ma taw e be hen budum woji kono an mo wojaka dum o mo wondaka dum o dum wona kabaru dum kono hunde kala ne hesdi woni goja ma taw ina nafa kabaru o timmi information pour wona information alay sago wona actuel wona intéressant kono kadi notito e besoin renango goja o wonno problème on walla goja ala cadel en paami do joni non kabaru ina jabto e namde joyi nayi ɓurɗi tengtude e goto jaajnowo haala ka holɗen namde joyi jiɗɗo haalde fof sohla andede tawa ko le quoi holɗum sohla ande tawa so joni joni ɗo ɗo gonɗen so hunde waɗi to tef enen fof mbiɗen ɗum ko woni jiɗɗen andude ko holko waɗi eyi ɗum a suwata hade ma wojede holno waɗiri an gandata ko ɗum woni ɗum ko woni le quoi o kabaru ko woni o kabaru ko ɗum gadatoɗen yidde andude caggal ɗum jiileɗen andude ala ha holton waɗi holto waɗi woni u caggal ɗum quand honde waɗi walla mande waɗi walla mande waɗi quoi ou quand en hol ɓuri andude ndema ha gasa ganden hankadi ko ɗum ɗo jogorɗen wadde ko ɗum ɗo piɓɗen wadde e kabruji men baɗoji 13 heures kabruji men baɗoji 20 heures kabruji men baɗoji 22 heures sabu kabruji ɓurɗi hewde e radio ji men communautaire ɗi kewi wadde ko jamma ko ɓuri ko ene hewde kewi wadde ɗum ko jamma joni noon hankadi dépense yaltinama feccama e yimɓe ɓe mone foof tufotinde mum yaha duggoyde walla yaha soodoyde ko halfina ko tugnade e ko jogorɗen defde e kabaruji men garoji ɗiɗo kabruji caggal leydi wodat keddiɗo e rédaction o walla hen sahaji ni baɗowo présenté o kañum yaltani te waɗani haydara koko joɗi tan no fadi ha chapeau ji mum gara kañum ƴewata wonata rewidade holko kewi caggal leydi wone rewidade actualité international taw tongat ɗum tan e kañum ƴeewa internet ƴeewo holko kewi caggal leydi so eɗen jogui kadi joɗoniɗo en caggal leydi no wayno ɗum ina waɗa kadi ko jiidani tan e demande uji e ko pewjiɗen ɗo eɗen jogui correspondant ji wonanɓe en e diwanuji ɗi taw ko kañum men neldata en kabaruji kamɓe ni ɓuuri wawde wurnude journal par ce que kamɓe kalata goƴaji yimɓe ɓe tigui rigui ɓe ɓuuri ɓattade ɗumen ɗum noon gaga les demande gaga proposition eɗen paadi kadi ko ummi e correspondant ji men joɗaniɓe en e nokkuji goɗɗi ɗum ɗo foof rendata wona hankadi eɗen payi e joni noon en mbaɗi batu jayndeji holko mbatten nelen ɓe jaaha ndugoyo ɗon no mbiyeten ɗum ɓe jeehi collecte ɓe jeehi duggoyde ɗum kewɗen hutorade tan sen beela mbiyen ɓe jeehi ƴogoyde bonni wuttima de
ɓe jeehi duggoyde ko ɓe dugata ko ma ɓe garta ɓe pewno rendine totte baɗowo présentation kañum ko lamɗo ko jooɗiɗo tan ina fadi sappoji ɗum waɗi hewɓe cikkata ko jooɗiɗo e télévision o ina waɗa pulaar actu kañum golli gueɗe ɗe ala golli gueɗe ɗe ko yaaɓe gaddoyi élément ji ɗi golli gueɗe ɗe ko wonɓe e nder diwnuji ɗi ina nela kanko ala ko waɗi so wona o rendina so rendini o leemo ɗum o yuɓɓina ɗum o yaltinoyi ɗum kono ala photo yeehi hen ala photo tawa kam rottata ni eyyi way tan kono on dokkuɗo hanki ko an rokkuno ɗo yeru mawɗo debbo mawɗo hen sahaji sukaɓe ndefa ha pato mbiyan nene min deftide ar rottu onon dottowo o kañum woni le présentateur tawat ko foof ko fonno waɗede fof waɗama hankkadi kanko o joɗino tan mo fati o wiya ar rottu noon o ƴeewa poɗɗo nukkunede poɗɗo nawonede poɗɗo noon on paami collecte o woni ɓe jeehi ndaroyde kabaruji ɓe jeehi ƴogoyde woyndu kabaruji ɓe jeehi duggoyde kabaruji ko rewata hen le traitement traitement woni fewnugol ngol voilà pewnugol ngol merci traitement o woni pewnugol kabaruji ɗi par ce que ɗo joni enen wonɓe enen jayndiyankoɓe serdi en e wonɓe e internet serdi en e mabɓe kamɓe soɓe gari ɓe duggoyi ɓe gatta ɓe mbaɗata e barmi on paami ɗum ɓe gonda ko ittude enen sen gari so tawi ko liɗɗi ɗi en ittat bacci itten buututi ɗi wonɓe ñamata hoore yaabo itten koyeɗe so tawi ko fatata o se en kettat ɗum ɗon gonɗen koye wadde traitement de l' information par ce que wonko duggoyɗen ñametaki kono noon a wita toon guila toon ko ma garta pewnana hoorema ɗon gonɗen koye traitement gonɗen koye pewnugol ko jogori ko eɗen paami ha ɗo Ousmane wi hunde no ɓuuɓiri ɗum ne sikki yimɓe mbattani hen hakkillaji men ay d'accord voilà accoɗano joni en mbaɗi batu jayneji e gardugol rédacteur en chef e keblowo yahoɓe ɓe reportage sur le terrain jeehi woni collecte ɓe jeehi duggoyde ɓe garti ɓe mbaɗirta noon tan e barme ɓe tottirta noon tan defowo o keblowo o alay saago moni foof liggono hoore mum papier mum wona kadi en garti tan eɗen ndendina enen foof ko ganduɗen ko e nduggu taw suwa taw fewndede totten ɗum ka keblowo o ala mone men foof janoɗo sodeyde tew o so ari kañum soppat sila taƴa tew ngu ha lawƴa ha laaɓa adda e keblowo wi min ko gaddoynomi nani gaddoynoɗo ñambi o woni puloko ñambi mbi toon bantata gaddoynoɗo bantara o kañum ni so ari addata bantarum tan totto le présentateur ƴettat bantara o setta ɗum waɗa ɗum kadi ɗin ha wela wadde e barme wiya minni bantaram nani janoɗo duggoyde liɗɗi o kañum so addi itta bacce ɗe min mbiyat ɗum ko waccude mi anda no mbiyaton ɗum wasde ala wasde waccude kadi wona gotum eyyi itta bacce ɗe woni min mbiyat ɗum ko waccude o wuuta lingu ngu o wuuta o seeka reedu lingu teke teki ɗi sohlaka ɗi o itta ɗum o weddo hoore nde sakkaño o wonɓe ñamata sakkaño joni moni foof fewndo papier mum o waɗi ko reportage e ɗum ɗo o waɗi ko reportage e ɗum ɗo o waɗi tan ko interview o addi tan ko extrait woni o ƴetti tan ko haala neɗɗo o taƴi hen ko sohli ko o totti présentateur o kanko o wi o sohlani wadde hen dane makko ko ɗum ɗo foof rendinte
en woni en mbaɗi traitement en tottiɓe ɗo ceertuɗen mbiɗen e joom situji ɗi ɗo ceertuɗen e joom situji ɗi kamɓe soɓe nduggoyi ɓe garti tan bantara o no worini fatata o liŋu ngu teewu ngu noon tan en mbaɗira kamɓe e barme ɗum waɗi ñaama ɗeɗɗoɗa e sahaji woni jiya keɓa woni fota bayyenu keɓa information tan mbiya duggoynoɗo arti ko noon nduggu makko tan kanko waɗirta noon e barme o wonda ko settude o wonda ko waccude o wonda ko enen golle men ko so en gaddi responsabilité wi en ko yo en pewnu ha feewa totten oɗo saabu o defanta ko rendo ngo beel so rottini rendo ngo moni foof no wawa ñamde tawa ɗeɗɗaki taw wiyani ɗum ɗo ko buutude taw wiyani ɗum ɗo fotani waɗede hen taw wiyani on paami ɗo hen sa ceerduɗen e jalal en jalal en he sahaji ne garta tan juppo e ko gonmi koye toña ko miñam tan no mboɗo toñamo honko rewate traitement mbiyata ɗum la hiérarchie des éléments eyyi holno mbirata ɗum leemgo mi anda onon gawi wargo holko mbiyaton leemde minen min mbiyata leemde ko sa yeehi tenoyde leɗɗe mawɗe ɗe cakkata aɗa waɗa helɗe tokos ha wona waare kaɓɓa aɗa andi sa wi leggel toksel no wona less leggal toggo ngal wona dow sa renaki wettata haɓɓude waare nde kono sa riimi ɗum ko rimde leemgo rimgo ko woni rimde tawa fondani ɗum a ɗuminani ɗum wadde wona on mi yinna andude holno ɓe mbiyata ɗum ka sa yeehi tenoyde leɗɗe a teeni ha gasni min sakkat leɗɗe mawɗe min pawa hen leɗɗe tokos ha weela haɓɓude weela rondade holno witon ɗum Allah alna ɗum inde min ngol ha lemgol minen noon mi mbiyata ok lemgo voilà moƴƴi mbiyen lemgol walla lemgo woni la hiérarchisation de l'information hiérarchiser l'information woni ƴetta ko foti ko wonde dow aɗa waɗa ɗum dow ko woni ko less mbaɗa less ɗum woni ko makko fammine on nani pyramide inversé tiɓo junnitaka beele eɗen puɗɗoro du plus important au moins important beele eɗen puɗɗoro ko ɓuuri ko wonde goƴo ko ɓuuri ko wonde ne wawde nafde ko ɓuuri ko hesɗude eɗen tello Oumar Sall firtani sport ɓurani wadde fayida kono hankkadi Sénégal naaɓe gadorimo tan ƴettude sport mbaɗa ɗum less kala eyyi ça dépend e ligne éditorial aussi sport no wirnoni Ousmane wirnoni nani ka tarduɗo ina wawi wontoyde dow ina wawi wontoyde dow so tawi ko ɗum hande kewi e wona alay sago ma en gare somi ari e titre ciftinaɓe nani garani e titre ɗo joni en doggoyi kabaru en mbaɗi traitement woni en pewni ɗum lemgo ngo jeeyi ɗum ko le présentateur hade lemgo ngo wonko foti wonde ɗon voilà sa waɗi ha paari a waɗi traitement ha paari an hade ma yaade tan ganda hankkadi a libre a waɗi free an mbaɗoy ɗo reportage hade ma yaade a waɗi free hade ma wadde free ko ma totta chapeau woni tengade haala chapeau kam tuubi ko mbi ɗum ko chapeau ko ɗum tengade woni tongol reportage ma o on jii ha ɗo keblowo o nane jooɗi no fadi waɗani haydara dottowo chapeau on paami ha joni keblowo waɗani haydara nan fadi ɓeɗo pewna ha feewo mbaɗa chapeau noon a wawa wadde ɗum tawa a fewnani kabaru o ha gasi
sabu chapeau ala ko firti so wona tongol ko woni ko e nder kabaru o aɗa totta ɗum le présentateur ko ɗum jogori lirde wi en noon kettoɗen kaari ala jiiɗani e titre ɗo joni ko kayit mo tottata o présentateur ko joɗoto ko o liira o wi jokkodiren Madina Gunaass jokkodiren hen e Alaji Baro ko liirata ko hay ɗum wona kanko windi jaano reportage walla mbo jokkodirto ko kañum neldimbo hoore kabaru o wona jiidani taw e titonde ko ɗum tengade nde ko ɗo noon nde o rendini tengade makko fof ko nden o kande wona nde o rendini chapeau ji makko fof ko nden o lemata eyyi oɗo foti yaade dow so o arti nduggu o fewni o arti nduggu o waɗi traitement o fewni o winde chapeau makko o totta ɗum kabrowo o totta ɗum dottowo o ñande hen jogorɗo rottude o tottata ɗum ko chapeau woni tengade haala ka chapeau mbaɗata ɗum kone mbaɗɗa traitement information ma ha gasi ko woni ko e nder papier mo jogorɗo yaltude o tonga ɗum totta ɗum ko ɗum on waɗirta introduire hande hunde nagam hande yuɓɓinama to Madina Gunaass ñande 3 e 4 Heblo ko faati e jayndiyankagal e kufgol yewtere to Madina Gunaass jokkodiren hen ɗum woni chapeau ɗum paami joni kanko o heɓa chapeau ji kewɗi oɗo janoɗo sodoyde ɗum ɗo tottamo chapeau mum o janoɗo adduɗo o janoɗo ɗum o correspondant nelduɗo neldoto hen chapeau mum kañum ni wona o rendina ɗum so rendi ko nden o lemata e nder lemgo ngo woni la hiérarchisation de l'information lemgol walla lemgo so omo leema omo woni omo lelna ɗum omo yiɗi wadde waare ha haɓɓo kanko baɗowo présentation o noon hankkadi ko kanko waɗata ɗum kono o waɗirta ɗum ko tugnade e won gueɗe hay sinno ko 2 walla 3 ine omo waɗiri ɗum tugnade e la loi de la proximité tugnade e ɗiɗo kabaruji gaddaɗi fof hol hen ko ɓuri wojde yimɓeɓe hol hen ko ɓuri ɓattade yimɓeɓe lemgo ngo ina fawo e on fannu sabu wonko wiite kabaru mawɗo ɗo e Madina Gunaass taw sa yeehi Popenguine kamɓe ko kabaru tokosoɗo mabɓe ɗo ñande altini o e dow ɓennuɗo altini ɓennuɗo o kañum wonno mémorial de Popenguine on kaali hen par ce que leydi Sénégal fof ñande hen ko ɗum wonno événement mum kono enen tugnade e la proximité enen en ɗum wona fo information mawɗo ɗo men ɗo kare chrétien en ko mbaɗata to Popenguine to wonde en mbattama enen dow kono noon a yahat jayri god tawa ɓen ko kañumen mbaɗi ɗum mbaɗi dow saabu ko ɗum cikki woƴi ɓuri wojde yimɓeɓe on paami nder lemogol ngol eɗen mbattoro ko ɓuri ɓadade yimɓeɓe ko ɓuri wojde yimɓeɓe la loi de la proximité woni so tawi wata Allah waɗ accident waɗi ɗo neɗɗo goto maayi hen accident waɗi Nigéria yimɓe 300 maayi hen accident baɗɗo ɗo neɗɗo goto maayi hen ɓuri wojde en e accident baɗɗo Nigéria 100 maayi hen holko addi ɗum ko la loi de la proximité o ɓuri wonde goƴo yimɓeɓe ko ɗo nafoore yimɓe jito koye men ko o ɓuri wonande enen actuel wadde hen paam en jiyat journaux ji kewɗi radio ji kewɗi uddita kabaru o udditiri ɗum ɗo o udditiri ɗum to moni foof fawi koye ko sikki ko ɗum ɓuri wonde goƴo yimɓe mum ko sikki ko ɓuri ina fawi kadi waɗi proximité woni ɓattade yimɓeɓe par rapport au temps woni ko ɗum kewi ko ɓooyani par rapport à espace woni ɗo ɗum kewi ɗo ko ɗo men ɗo e fayida nafoore ko kalɗen ko e intérêt o ɗum ɗo woni ko tongoten e loi de la proximité beela ina ɓatti en to banggue saaha o ko ɗum waɗi ɓooyani beele ina ɓatti en to banggue nokku ɗo ɗum waɗi ɗo woɗɗani en beele ina ɓatti en to banggue ko ɗum nafoore men saabu hunde ne wawi jolde kadi ɗo woɗɗi taw ko ɗum nafa ko men enen gayete
on ɓuri ɓattademo on ɓuri wojdemo on ɓuri wojdemo caggal ɗum lemugol ngol ne wawi fawade e jaɓɓal radio ngo ina wawi fawade e ligne éditorial jaɓɓal radio ngo a nelata joni journaliste en fof garat wal fajiri ara RTS ara ɓe gara événement goto soɓe kote événement o wal fajiri ko yaltinta ko wona ɗum RTS yaltinta on teskaki ɗum fawi koye ligne éditorial jaɓɓal radio ngo fawi koye ligne éditorial jaɓɓal radio ngo wal fajiri kañum yiɗi koko wuli jaw yiɗi koko safi yiɗi ko manifestation yiɗi ko tekke boɗeje yiɗi ko hollirde caɗele kañum hayso ari e nder événement eɗen jooɗi eɗen mbaɗa heblo ngo ko waɗi ko fayida foof kañum so ari ɗo woƴi ɗum ko so ɗiɗo kaɓi walla lurde e heblo ngo kañum sino uddita kabaruji mum uddirta udditirta ko ndiyam ɓe mbaɗi heblo kono ndiyam ala ɓe mbaɗi heblo kono ɗiɗo kaɓi toon aɗani ɗum kam ko ɗum gueɗel tan jolguel e nder heblo ngo kono kamɓe ko ɗum ɓe jeeyirta kabaru mabɓe ɗum woni jaɓɓal radio ɗum woni ligne éditorial mabɓe ɗum waɗi jiya journaliste ummowol fajiri faya RTS cikka wona o wonno ko kanko tan woni ɗon kono o ummi ko radio ligne éditorial o change ɓeeto ɓe ummi mumen jiɗi koko safi koko wuli jaw manifestation yo hel yo duppi ko ɗum jaltinta ɓeeɗo ɓe o ari joni kañumen kollirta koko ɓuuɓi koko deƴnata leydi ndi koko laamu ngu yi holko laamu ngu haali toon ɗo joni c'est formation men o ko waɗi ko fayida fof walla udditugol Dakar Média ko waɗi ko waɗi fayida fof so RTS ari ɗo kañum nawtata ko haala préfet ko nawtata haala Abou Ndiaye on paami ɗon so tawi on neddi wal fajiri ari kañum ƴeewata ko holko manque gueɗe ɗe ɗum nawtata on paami moni fof nawtata ko tugnade e jaɓɓal radio mum ligne éditorial mum wadde lemgol kabaruji ina fawi e loi de la proximité ɓattugol kabaru o wonde ɗum goƴe par rapport au temps et à l' espace kono kadi ina fawi e jaɓɓal woni ligne éditorial radio ngo en paami ha ɗo en duggi en pewni en mbaɗi tengade en totti mbaɗo présentation o leemi joni noon o fewno ko wiyete conducteur woni guinol golle walla holno mbiton ɗum guinol golle walla holno mbiton ɗum conducteur woni hoɗa ha addani kayito walla ko min ɗo goppunɗa ɗum kayit hañ ko kayit ha adno o voilà guinol golle ngol woni binda hankadi an mbaɗo présentation o ngon voilà a heeɓi chapeau ji ma nani moni fof tottimo chapeau joni noon joɗɗa ƴeewa fawade chapeau ji ɗi chapeau ji keɓɗaɗi o waɗi reportage ɗum ɗo addanimo o waɗi reportage addinimo titode kabuji o waɗi reportage addinimo ɗum ɗo lemata sa leemi ɗum noon ha gasni mbaɗana ɗum guinol golle tawa a lelni kabaru gadana kabaru ɗimmo kabaru guinol golle ngol noon moni hewɓe ne jogui façon ngaji no mbaɗirta ɗum kono kam wiyete mbatta ko yerutande générique journal titre titonde kabaruji élément 1 ko holɗum ko élément 1 ko reportage
reportage Amadou Moussa Anne. Élément 2 ko extrait Ceerno Baro eɗen ƴetti haala Ceerno Baro eɗen pawira ko noon. Élément 3 ɗo hakkude élément so yeehi ha élément ji tati kadi woni a yalti actualité politique aɗa naati actualité goɗɗo aɗa wawi namdade ɗon jingle walla tampon musical tampon jingle ko I J-I U jungle ɗum ko jungle de ko I oto ko jungle ko I namdoɗa jingle ɓila ɗon caggal ɗum élément 3 interview gertogal élément 4 nangam sa lelniri ɗum hono ni ɗum woni ko nawata mbaɗa hen ɗiɗi walla tati jogoɗa goto totta technicien gonɗo o e banggue o goto joni no tottirɗamo ni kanko o wondaka de tawde sana tottimo ɗum ko hen o tugnoto ɗum waɗi saɗa leemo ƴewta beele ko lemirɗa ni kono ɗum noon lelori e conducteur ma an hankkadi nawa chapeau ji ma e conducteur ma wawa conducteur ma banggue jaltina premier élément ƴeewa conducteur ko kañum sa liri premier élément mbiya jokkodiren hen e Amadou Moussa Anne automatiquement technicien fawantama ko Amadou Moussa Anne ina ara noon hen sahaji tawa ka tarduɗo tawa ka juumɗo mbaɗirɗa ni fewani namdoɗa Amadou Moussa Anne o tottuma extrait Ceerno Baro ko ɓuuri ko hen hewde wona technicien o ko ɓuuri ko hen hewde koye conducteur o jumɗa par ce que kanko haysomo andi chapeau mo lirɗa o ko reportage Amadou Moussa Anne tawde tan ko extrait Ceerno Baro tawde tan namdiɗamo mbaɗɗa e conducteur ko ɗum ɗo sa gasnini ko ɗum o fawantuma ɗum waɗi moƴƴi mbaɗen complexité mbawren e haralleɓe kelme sappo e ɗiɗi o heeɗima fof 100%. so woni kelme nogas e nayyi donc 50% o heɗoro e haala ma he donc so woni kelme capanɗe nayyi o heɗoro ko 50% ha 70% e haala ma donc firti sa uddita journal kanko keɗotoɗo o donc ko ni waɗata omo heɗoma ha ɓooya haqqille makko par ce que neɗɗo ayi hay juulo wona mbiye juulude saɗi fuɗɗori allahu akbar bisimilla arama ha ɓooya mbiye min de mi uddani guesam ba est ce que ñaaya haqqille ma yeehi donc neɗɗo o natti ye après ko heɗotono ko ustima haqqille makko o yeehi banggue goɗɗo par ce que bani adama way noon donc so haala ka woni 1 minute tan walla woni 40 secondes tan andu haqqille no ɗo diwi yeehi banggue goɗɗo ɗum tagui noon wiya e présentation woni titre uji ɗi hamme wiide titon nde yo yaaw taw ko titon ɗiɗi walla tati keñoɗa kaala mbiya ɗum ɗo kewi hanki o accident waɗi hande Macky Sall ma waɗa président ma waɗa discours à la nation janggo woni ñalawma ko fate paludisme e nder 30 secondes a haali ko woni e low titon nde kanko sone waɗimo intéressé o heeɗo so waɗano intéressé o ñifa radio makko o yaaha walla waɗoya goɗɗum donc firti ko durée o c'est très important enen noon radio ji men neleɗa reportage jaaha kaala hakke 4 minutes 5 minutes papier donc ɗum adda probléme par ce que normalement journal o fotani ɓurde 10 minutes walla 15 minutes donc journal o fotani ɓurde 10 minutes ɓaɗa wona magazine a journal ɗum ɗo comme won hen mbaɗa hen sport mbaɗa hen gueɗe kewɗe mais no fotani hewde ha ɓurti par ce que le temps mbima temps o ko or temps o ene sohla no fewi firti noon mbatten haqqille e journal kadi hande radio ko jayde radio ko information ko ɗum tagui radio waɗa ɗum tan waɗira eno hamme wirni nane hande en jii waɓe no différence entre journal par ce que sa e caɗele kewɗe mbaɗoje ko heewi hen journaliste kala journaliste dewɗo rédaction won pénal e watta won fefindade e watta par ce que wonɗo rewi o fuɗɗima fo waɗede formé won gueɗe watta heddiɓe noon keño tan juppa keeɓa hunde tan keeɓa liɗɗi e foof tan juppa ɗon e barme he donc ɗum addata caɗele taw guittani bacce ɗe mbasani guittani ɗum ɗo e foof donc ƴeewade safi lamdam par ce que haala safat lamdam haala safat sukara haala dahmat
haala welat haala haadat haala ɓurtat donc fof nane nder haala donc ɗum firti noon tan ko mbatten ko hunde wonde fayida wiyama micro ko hunde ko mbarode donc hunde ko mbarode ndi ene wawi ñamde micro kadi ko fetel donc sa joguima fetel aɗa wawi fellude kural gotal yimɓe fof ma woni no hamme wirni hanki e radio mirkolin walla ni hay guerre Sénégal murten caɗele ɗe e wiyama ko yimɓe ɗiɗi yimɓe tato gaddi caɗele ɗe waɗama e jayndeji fetel kadi firti sa haali haala ka ganduɗa hen a wawa fellude a felli rawandu fetel ndu walla ɗum fetel o dampuma yana e becce ma gaño ɗum tagi no firti donc haala kala ko haalate yo haale nde foti haale no Ibrahima Sarr weeri ni nde foti haale no foti haalirede poɗɗo haalde KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon caɗele mon gasi halaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa télécharger KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kañum ɓuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat télécharger KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma